Ya to benjar Poli di nandri di udato yo Pune jilali Funage nage Funage nage Funage nage Funage nage Nawe warko nage Kuala fomo Kilo dali samba Dado Noli go yara ibubel Itani Unyo benewi Unyo benewi Kono na mimbi miko kilita muna No, mami kumba mi ko mami wadu. Parce que mami wollu mi dañi deux femmes. Mi dañi deux femmes. Te ana ala haydar. Donc min so mi dañi deux femmes ana ala femme. Kadi mami halan mo koy do tan gonda. Ada hoyde jamma kala ada hoyde balde tat fof ada hoyde. Te dum wona lawol. Non wona lawol. Wona lawol. Mimi halni dum fof baba mi yoride mudum fof. Kadi boyo sa wallani mi hen mimi yani fo hol ballo men an won selam do en non ko minema eyo min ganjemi joni ko minema sa yi galma an arandi mimi majani ma kanam fof gilli hakuna men e am si ayene si mami halnam wallam non wallahi mami sam jaw parce que oh boy min rewba buri mo leppude oh bubel tan buri leppude kon debbo français o asmi buri mo darade asmi kay way asmi buri mo darade wona asmi way et puis mi resi asmi kanko hol ko salarayma kay mi yel et puis o jolfo forasi wallahi kalde kaldume makko o sali comme kaso gel makko voilà non ayero sa kasan gel makko kalno sali sa fiani mo pa mano min hakun mayem boy non kalde o sali comme wallahi kalde o sali so taw ba makala do yuma wala do ko der galle o fien momi hawo dig afami mi dasa mi yaltina ma do afami so taw mi tawi be don non man rokkum rendez-vous wallahi metti so taw mi tawi do o sali man rokkum rendez-vous doru mara sebbe to arani o heewi ko kanyum yeen to yuma ko jerto so mo daw jer 6 euros nyene mi rewe makko do mi yurno mi tawi do ni bubel en dugudon eneni om dugudon bubel sedem jingana jingana hol yon jingana wa joni wana nan baten si bela wala men bubele hawa na dugde ara jingana hawa non jingana o si wa resda mo min bimbi yo hawa opumo parce que hawa o wana gijo voilà bon sa fiani mo non mi welto rawde non so salim so salim kay mi mem so salim o wi o yidam den pian mom min kay dum bi mam la kono mi fierama taw salaki de so fi mo taw salaki de salo ay garan ba aselay yero so jabi sa film so so jabi mi fierama ayo so jabi mi fierama ya giro yima so yimo o famar ko minima fawi dilo jon arano batte wiemo ko annuli kam wala mi wiemo ko min arani horam yero min ko mino e ma wana ko min ma nul nul ma annul kadi horema yo manel nuli kam nulmi horam nul da horema parce que mi yehi mi wiemo min annuli kam on wawi wiide on wawi salade so mi yehi kadi mi wiimo min addiri horam on wawi salade wallahi so mi wiimo annuli kam garanmi horam yero ana hasika dalti anen wala min burma dende hasika dalti wala min burma wonde wallahi ay sarti doka hame avruj ma hen se hakkilamo de si bela wala may wallahi mami haalanamo lingu koyngal or tagma wobbo lingu jungo parce que oya ko lingu koyngal
on so boccirima so woppima o wi omo tefto on wawi tartade tan virgule mamum nder ndiyam tan ay jiri janomi awoyne de o gasi wala bebi mbar jagga lim ko ngal bako mi lim dimo dan wedda yetta ko goran mo renterta dim mbar jagga mo gaay tan o gaari boccirima ya gilo yani ya gilo yani to woni ya on der yaw miñum Hamidou Maro ko mawni dorre ko ala mawni dorre yaw tammino dorre so burbe fo o tammino dorre miñum Hamidou Maro o mawni dorre salamu aleykum hawaye pardon moro jowe ma haaju mbim wara jowe ma haaju mbim commune yara do fam mbira o Kumba Yaya mi sohlani Kumba Yaya de an tohlum ili gonda ko kaadi ili gonda ko jeyre Kadja jam gay tami boyiɗo de min boyiɗo seeɗa mi tinima kay ko Mamoudou arti Dakar addanno mamam Seritie jaɓɓorde o addannomo wutte o fawnimi hen ujunnaji ɗi yo ñewte yi ɗum koye no heewi koye ay yo ɓooy yaade Dakar omo arta amin yo ɓooy jaaƴaade mawɗo kam kala ko mbaɗanɗa ɗum Allah yoɓete tan teddinde mawɗo ene weeli mawɗo wona Allah kono ɓooyde Allah no moƴƴi ha ma yallah lomtinanmo ko waɗa barke amin kono noon Kadja a walli ham kono a lepti kam lepte bonɗe mbami kono gonɗo e tan e jeygol jahannama ko firti a walli kam kono a lepti kam sa yi mbima walli kam a lepti kam gila oɗo naati ɗo e galle he faade hande ellir tan min mi meeɗa wonde debbo desaɗo e nder galle ɓe mbaɗi tan kam kono mayɗo ni hen sahaji wurɓe ɓe ene nelde ɗumen duwaw comme kam cankiɗo ko ɗum wiyete noon e neɗɗo ɓaleejo anda hanki ko hande tan andi debbo so resama e galle adima e galle ene muñano on bongol moɗon ene muñano on ellaji moɗon ene muñano on hunde fof yiye ko weli yiye ko muusi yiye ko metti muña sabu wiya jeewo woni yumma lembel naata e galle tan mbaɗon jeewo morso foɓere kamɓe fof ɓe dogi ɓe ɗakkoyi e debbo faraysi o ɓe goppimi ɓuuɓel hayso ka kangadde hande haali gonga ɗum ɗon kam wondi ko fotano wonde ni ɓuuɓel hayso ka kangadde hande haali gonga hande kam aɗanayi gonga ma normal ɓuuɓel no wayi wade foof an ka ƴiijama men minen ko an min gandi ko an min jiiti o to ko mbuus hay goto anda so ummi kanko o weɗorta tan o weɗima haw ɗakkima yero en wiye wonta tan ha Allah waɗi woni ɓuuɓel kamɓe hay soɓe maaya ɓe poti ko jaggude e ma ɓe ganda o to ɓe ganda so ummi ɓe ganda so fay hande ko an ɓe poti cuutande junngo muɗum ha dow kano wayi wade fof ko an ade galle he ɓuuɓel ey Kadja an woni jeewo galle wallahi ay kamɓe soɓe joguinoma hakkille joguiɗa o ko boni watta soɓe joguinoma hakkille joguiɗa o wallahi ɗo safanno waɗanno vinaigre e kimmasi e kaani e poobar safa kay lamma tot kono ɓe ngala on hakkille pourtant min hanki hade o nadde ɗo saɓe ñaami ko min wallahi saɓe laaɓi ko min wallahi saɓe jari ko min kono ɗum ɗon fof ɓe jejjiti ɗum min ay ko mbiyannoma lepti kam ko mi ƴewtidimi gandumi ni a leptaka kam lepte ala hen sabu hankanti mi watti yiide yaro te mi yiyatano yaro a faami kamɓe ɓe ballatama e feere ɓe ballatama e ko moƴƴi jiyon oɗo hennene o ganda to ummi o ganda to fayi tan ɗakkoɗon e muɗum elle min mi meeɗa ñamludeɓe moƴƴere buuɓel an wondi ka meeɗa waɗandeɓe ko boni ni maara ko yiide leeso addi gonɗi oɗo noon ko worworon tan so yantoy fof ko ɗon an kay muñ tan ndeeja ay debbo so resama e galle ko an muñata an woni jeewo galle ay lembel so ari
ko ɗum ɗon tan artat kono so ɓooyi tan ma ɓe jiiru gite maɓɓe min aduna o juutta ham yaada e asmi aɗan min hakkundam e asmi ama majjani saha mbaɗa ara e galle taw mi salmintama buuɓel min ko an o gonani woto jingeni kono ponde ay so debbo are galle mo tawe galle o ponde kono ay ƴi hiraɓe e siraɓe ko kamɓe ceerdata nowinaɓe lawli ko yara e buuɓel hayyo bon affaire jooɗade addanimi do mi yarani do pour jooɗade e so faami mboɗo yewta ou bien worta ko kaldanmi yumma en nan par ce que min nenema welanimi de o yumma welanimi de o no wayi omo soofi omo heewi faaro te ko mali tan o yahata voyage te mali amin jogui ɗon bandiraɓe par ce que kawam Boubacar nan toon Bocar Sow donc ala ko dosata e mali kanko addanimi an addimi hawa an qu'est-ce que le problème ha wawa yidde manel an qu'est-ce que le problème ha wawa yidde manel min ndaram min no mbaami pourtant do fam jogimi mi jogi buubel mi jogi debbo kaalo farese te ana nanta farese an ko ka ogoye min mi dañi debbo ivoirien mi dañi hen debbo mi dañi debbo ogoye te pourtant comme sehil manel somi dañi debbo manel foti ko dañde debbo ɗum woni lawol koye fenano gonda koye fenano joɗɗa haalnam ko leeri ko kalanmi manel a paɗi aɗa rappita ɗo wayni no moɗɗo radio hole on mbiɗa moɗɗo radio yero he andi kalat man ko gonɗa he gulmi ko ça fait 99 wundi ko yatta anani kam te mi halama de 1 teɗemi rek de 1 nenam wona guiƴe a faami de 2 ganda koye nder gallamen garɗa te mbaɗa dokka kam respect ha timma andi ko woni ha min mi hulade nder galle mon hokkam han andi ko woni eyyi manel ko sehil ma coppeyam ha coppeyam yero ƴew an mi yiɗa manel mi yiɗa bammo manel mi yani ya zeram mi yiɗa yimɓe galleji moɗon onon ko woni ana ka jiɗo manel resa no foti rewɓe gona wuuro ngo ɓe kewani ko an jamano ha ko an jamano gueɗe no gonɗa cukalel ko an yumma ñaami tanggal yummakko a faami so yumma ñamano tanggal yummakko ɗo ari o wi mi habbi hen tekkere nde no hay goto zeratamo anani te kadi o forasiye hay mbabba boyro sukaɓe ɓuuri yodde galle mon ayi forasiye o forasiye billahi walla kalne o pani o forasiye commune waroɓe mo e wuuro ngo pari ha min o Hawa neɗɗo goto jinmi kanko desodiram andi woni holon holen woni mormo gañtuno yiide hol gonɗo mo forasiye o gonɗo forage o forasiye o jidda yewno mbaɗa jaw armi haalanma forasiye o a nattat yiide mo te ɗum ko min waɗata mine manen mamin jaltinamo wuuro ngo te an a jabat par force wallahi sa jabani komi kasaw giyal ma jaban manel gilemi fiyani mamma ɗo en ɗe ɓoccoɗe haalnam sehil ma mi haalama jikku ma haalnam sehil ma mi haalama hol an ane manel tan mbawi nandu wonno ko onon gondi sehilaɓe mi anda hol dara on en rokkon debbo wona nenam de wona babam ani ko jimmi rokka ham komi joguiɗo haaju tiɗɗo mo jahami ay mormo kalta o toon paami sax yaltuɗo billahi walla kamne jaltuda dow mi waɗe to maba leydi billahi somi wullani slip ma leydi tan wiyam ce bullata leydi koko jiiɗa bullata leydi koko jiiɗa mbi ya beltugallo leydi kalne jaltu bammanen do wala ala do kalne jaltu ar yaltu baba ar yaltu tan so taw ka debbo ar yaltu tan nene yaltu walla mi nodda nenam joni mi yaltu walla mi nodda nenam wallahi nene jaw mi woddani mboɗo mi do dere ar haalde nde ɓoccode yaltu an yaltu gallo ndesete force wiye ana anda onon bandiraɓe onon min minajani onon min to nanmi ɗo onon min ɓeɗo kam onon ɓe taw ko min patta toon ma yiyani yaltu tan an hande a yiyata nder wuuro an hawa mboɗomi do fatma ma fuɗɗon huuɗo de ɗon de jogoɗa fudde huuɗo yaltu sa yalti mi wore slip ma leydi min dayyeta am nage rewaye warko nage
ma fof réglo sara way ndegla o gilay law mi halni do ko reglete do ala pardon ko reglete do ala do ko reglete do ala ko men res terede nde tirtinani tirani yo ko tiri yo bosde yo mo bosani ko fof ko min bosi anin ko min resi o min resi do donc min jewara holno mbadiran mi yontan den so welam wara do balde goto so welam wara do balde tati ya afeni yer afeni te ayani yer hankadi yonti kalanda go kadi ganda do galla wona galle ma wona galle tani wona galle jah galle ani wona galle ma ani nena andakla biya cop ngoniraɗo sabi Allah walla gonma dagas jot par ce ana dam ɓurtinte ya yer ko gonda ayana de ala selli min resiren kono bela mi badam ay jiri wurgo ko diine jogi dum wurgo won koy diine won koy sariya yimbe be no jogi dum jowiri tan nan resim biya ko bele da batta da balgel gorel da 2 jours ko wondu dum woni holdo kunde ko fonde mon fo baldi da nani ni foti mon fo baldi didi te baldi didi tis baran kirndata tis bar njofta mbaɗa ɗon tisbar jam subaka ñalla ɗon mbatta ɗon tisbar mbatta ɗon jamma goɗɗo ha janggo tisbar kirɗa paya bangol mon fof balɗe mi resanima anani mi resanima balɗe ɗiɗi mi resanima mon fof balɗe ɗiɗi mi resanima kaw no mbaɗir ɗon foy no moƴƴi sabu ko yahata on ko ganda hennene yahata yo réglé tan moni fof heɓa ko foti hebde ko ɗum ɓuri nde kasi ko kankadi fenade gasat parce que on ganda henen woɗɗoytani gura gong regarde-moi toi là regarde-moi regarde-moi bien tima est-ce que tu m'attends tima écoute yo waɗe yero c'est 2 femmes 2 femmes on va régler aujourd'hui les nuits les nuits aujourd'hui on va régler ça doucement les nuits Boubel 2 nuits toi 2 nuits nawli ko c'est le comme football Mamoud Bako jam Mamoud wona aɗa andi ko kalanoɗa ɗo ñanden koko gonga ko nartaka ko kallen hoɗum haala Boubel e yero en ko ok d'accord ko woni Bako jam Mamoudou min de hete indam de ko boni de nane mi marché tan meram boñ noddi kam wi kam ko mi rendini yero e asmi Boubel nan sori wurgo tan e bonna inno aran min kam min ko kalmi hen ko mi yarani ko boni ala ko Boubel halni be Boubel halni wona o don tan o haala ala min no kalani ko bitido don tawmi ciow asimiu kanko e Boubel mbimi kan aduna be cadele mais mi yaani kay wuro mi kono ande de kalanoɗa de ka geññoɗo tan voilà hay goto haalnanim voilà min jinno ko betti tan mi ciow mbimi gina an haalde o da an wi Boubel yo deb yaro humana goddo humana asimiu be no ko don to mais bon ay dum do ala fu nan dum do ma tawm hen ala min kay mi anda ala dum an ara pourtant min kulmi tan ko yahata e wuro heew mo bonna indam yimɓe cikko noon mbami taw mi wayani min mi yarani hen ko boni kala pottuɗo e Boubel wima an kam mbi yara ko resanma lembel o wi ko kajja wi noon sa wimo Boubel an ka desanaɗo o wi ko mayram ba wi noon omona rendi jaggi ɗeɗo inde ɗi tan o wi ko min wi noon ɗum ndi aɗa wawno ande ɗum ma tawma hen ɗum ɗo kam wallahi min mbiɗa yiyatno ɗum ɗo o adi wona waɗi ɗo o bonninima ɗo e bottare ndi ɗum bottade ɗum mboɗo wawi munci ɗum min de muusi kam ko ga yimɓe cikko noon mbami taw mi wayani noon ko affaire ay kangaɓe anandi anen numa aɗa laaɓa Boubel sellade Boubel saɗa wadde makko diine waɗa haala e makko haalde makko laaɓi jaraɗa naata hen anani kay ɗum wona ko weeli aɗa wallano joomum joni joomum yonata e jommane bonno innema
affaire on musique am non sa yi mbodo foodo buubel mbodo takkat joni ko jalta ala kon bandam an so woni na an wonno ko ni jalirta wa alhamdulillah itte jomama wada mitin kay wada it alge buubel ko buubel ma an wonno joni haalan ma jotto an mbodo addama ide am mbodo haala jaaba kamen gonta ko jalde mbiya buubel ala dum do xam no famdi an ma dañdo jimol do buubel dare marché fof e mim homo won ma moƴƴi maandu wona min tan inde mum bonat hayana e sabu wiyete ko debbo kaari o debbo kaari i somi wiyama ana wiyam khairun moƴƴi joni a wiyama yo yarde humol goddo 3e Est-ce que tu connais? C'est comme football. Il y a 2 touches, 2 corners, créer un but. C'est ça, seulement. Avant de but, il y a des touches, il y a des corners, 2 touches, 2 corners. 2 tirs, après but. Mais toi, si c'est Boubil qui va avec Yero, tu restes ta chambre. Reste là-bas. Où tu parles avec Yacine. Tu laisses Yero le 2 jours de lui. Assimi, tes 2 jours, il faut les prendre tranquillement. Oh, bon, hein? Les 2 jours de Boubel, il faut laisser ces 2 jours avec elle. Tanti, moi, je ne l'ai jamais appelé. Lui, il passe dans ma chambre en pleine nuit vers 2h du matin. Chaque fois, si je lui dis pourquoi il est là-bas, il me dit qu'il a bagarré avec elle. C'est elle qui crie. Elle, l'autre jour, je l'ai appelé, j'ai dit il faut causer avec toi. Elle commence à crier des problèmes. Chaque fois quand je l'appelle, je dis cause avec ton mari, elle crée des problèmes. Même pour rester comme ça, faire du thé dans la journée, même si c'est son tour ou c'est mon tour là, est-ce que ça gâte quelque chose? Rien du tout. Mais elle, si je dis viens, on fait du thé seulement, c'est la bagarre. Si hier est venu là-bas, le jour, c'est pas ton jour, dis-lui dors. C'est ça le normal, dors. Ici, c'est pas pour toi aujourd'hui. Dors. Ou après demain. C'est ça, hein? Naouligue, c'est comme le football. Il y a un milieu offensif, il y a un milieu défensif. 2 tirs passent. 2 touches passent, 2 corners passent. Si il est venu là-bas 2 jours, passe lui, Boubel. 2 jours là-bas, Boubel passe toi. C'est comme ça, seulement. Ça y est. Tu as bien entendu ce qu'il a dit. Moi, je n'ai pas refusé. Wallahi, tonton, tous les 2 jours là, s'il vient. Tous les 2 jours, s'il vient. Français. Yo, doko hankat. Wal fere on nana pular. Min jaltinani me batoye. Min gonno koye haalde no ɗum ɗo réglira goto men fof heɓa balɗe mum ɗiɗi. Keɓa balɗe ma ɗiɗi ha timma, o heɓa balɗe makko ɗiɗi ha timma. Hay ñalawma de. Ya ñalawma o kadi no foti yarude ni fof yaruno. Fof réglame anani. Ka ko joni gonɗa kilifa. Kilifa wona kilifa. Si lui vient appeler nuit à 2h du matin, je lui dis il faut sortir, il me dit voilà j'ai faim. Si il a faim, je donne, mais je lui dis il faut sortir. Tu viens, appelle-moi, même si c'est 3h du matin, appelle-moi. Je te donne. Daranam Nauli, Daranam Gigi, Daranam Nauli Guyari Bube. Lay ɗum woni ko haalte e ƴame joni. A yiyat neɗɗo haalde hunde ha nandire tan suhaɓe joni pina subaka goto tan jaltini hen tan ha laaɓa ha wiye cer wayno hay batte kewani ni kono ma laaɓa. Hol jamnoɗa fuɗɗi moƴƴude hanga nde kalmi nde aɗa heeɗi kam walla nanani an kalden halmode heeɗima min aɗa andi ɗo to jooɗimi ala mo kaldumi so wona an ɓaade mi hanga hay goto mi haaldani so wona an gandumen haala koto ɗeɓan yo won ɗo kay wondi ko wona mallore wona jimol wona hay batte kalamami ɗo ko kay koko laaɓi koye dow hoore ma fawmi ɗum oɗo manel e o Hawwa gila ñande Hawwa
jibina faade ñallagal hande ko an idi arde yam wiida kam a itti Hawwa a haalde yumum manil aɗa hokka Hawwa aɗa itta Hawwa aɗa manam aɗa hokka manil hande so haala arti ha ɗo en Hawwa wiide ne salo calogol makko ngol mi anda ko onon ɓamdi mi anda on ɓamdani kono min kam mi yadani e salade mo so manel resanmo nawamo toon so resanmo woppamo ɗo so resanmo nawamo banggue goɗɗo kono resanmo tan min mboɗo hersa tuttude mi ñamta jom tutat ñamta mino mi anda kono min kam gandum ko mboɗo hersa tuttude mi ñamta min noon haala kala to noddami hen mi hunata notade ɗum onon wandi kala ko kalme e aduna mi hunata haaltu ɗum ha aduna o gasa no danam nde way raɓɓidini non wayno mi hulirani ɗeɗɗe bammun Hawwa sa yi neɗɗo haali hunde ha pari ruttima caggal holko addani ɗum ruttade caggal Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi O wawi hen wonde fof Woni sitanine Kugal wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew Ko wawi hen wonde fof Kiliyeroyne porie Kiliyeroyne porie